rimbinede jeygol en gandi kam ni sappo battinidde ene woni hen ko wiyete rimbinede e jeygol kono kadi ɗeɗo sappo ko sappo ganduɗa ɓurɗe moƴƴude e lewru ndu pop nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so ɗeɗo sappo natino o wurtinanno galle makko hay goto ɗanotako e nder galle o o daddo tan ha o tiiɗa o ɗanotako ko dewal allah tan o toppiti on waɗanno hen ko wiyete itikaf woni ufnade o yaha nder jama o wona toon natete noon ko ñande nogas jamma mum nden natete yaltete tan ko ñande julde woni wiɓe ko ma juula pummirgal ngal nde jalta ala kullin inqita tam lil ibada sibu mana moƴƴereji nafahatuji yurmede allah jippotode e nduɗo lewru kadi ene jeeya ko ɓuuri moƴƴude mana ha joni e ɗeɗo sappo battidiɗe ko wiyete laylatul qadre woni taharraw laylatul qadre fil ashri al awakhir min ramadan woni kala jiilotoɗo laylatul qadre yo yiila ɗum e sappo battidiɗe sibu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o fuɗɗi yiilade ɗum ko nogas gadiɗe jibril ari makko wi inna alladhi tatlubuhu amamaka ko jiilotoɗa ko nan yeeso maɗa ha ɗeɗo sappo battidiɗe o hollama ɗum kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e jamma nogas e tati kono noon o yejjintina ɗum kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi noon o wi kala jiilotoɗo ɗum yo yiilu ɗum e ɗeɗo sappo battidiɗe holko tagui ɗum sibu sa heeɓi jamma gonɗo hen o woni jamma laylatul qadre o sa heeɓi ɗum hiya khayrun min alfi shahr kañum ɓuuri moƴƴude e manan dewal allah fodde ujunere lewru sen ƴeewi allah subhanahu wa taala o wiya nefotodiri o wi ko khayrun wadde khayru o en natatke en ganda ko allah tan andi holko woni caggal muɗum wadde noon so tawi a heeɓi ɗum ma andu moƴƴereji gonɗi hen ɗi ɗi gasata man qama laylatul qadre imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi kala gummiɗo laylatul qadre ina gonɗini ko haala hen ko ina hasbiti jobdi ko allah yoɓata ɗum o ma yaafe bakkutuji mum ɓennuɗi pop yoni tan moƴƴere e ɗum ɗo hen jazakallah khair bismillah en duftini oumar ali ali ko fate jammaji ɗiɗo battidiɗi mi andata o meeɗi horde ɗi e boowal leydi Mauritanie kono renduji keddiɗi boowal leydi Mauritanie holnoɓe kewi mawninorde ɗum bisimillah wasalatu wassalamu ala rasulillah fialen ceerno touré haaldi ni alen laylatul qadre ko hunde mawde kadi ko itikaf batteɗe heno ko gueɗe batteɗe hen e gueɗe ganduɗa ko ɓeydoji neɗɗo banggal aduna e banggal lakara ceerno hammat namdal namdiɗangal banggal yimɓe men e laylatul qadre kew ko mawninde ɗum comme nen mbaɗirtenni mawlide rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbaɗan ɗum hen manta hen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam dokkodiri hen jarlodiri hen jaafodiri hen kadi cuftodiri hen gueɗe diine e gueɗe baɗaɗe surtout banggal ramadan kadi so ari ko nden yimɓe ɓurata wawde hokkodirde ko nden ɓurata yimɓe nde ko nden ɓurata wawde rewde allah banggal leyɗele men e taariɗe men ɗe foof ko laylatul qadre e nder ramadan ko hunde mawde en bimathabati milade rasulillahi sallallah alih w sallam wonki mawlide nelaɗo sallallah alih w sallam e mawninirat ɗum ko wadde la ilaha illallah e wadde istihfar e yandirdi e sakkodirdi e hokkodirdi e moƴƴodirdi e yaafodirdi enɗe meje ɗum kadi ko e waɗa kadi ko mbiyete ko jokkude enɗam eɓe jokkodiri hen enɗam eɗen jadiri hen kadi maintenant hiyete galaɓe dokko joguiɓeɓe wobitali kadi guilli naata woni rahma mo ceerno touré haal o hen woni ramadan woni sappo gadiɗi ko yurmede mede noon foof naati hen hay banggal dabaji banggal nafodirdi ɗum foof ko yurmede woi on ɗon kadi occasion e nder ramadan yimɓe hewɓe en kewi profite so laylatul qadre no wini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalirni laylatul qadre en waɗat ni haɓɓat wudere mum ha tiiɗa daro caddel mezara wa iqada ahla o findina galle makko ene juula hen eɓe mbaɗa hen kadi gueɗe kewɗe minna hita guuri taari guuri taariɗe men ɗe ahmed amar a haalinano itikaf eɗen gandi mataw sernaɓe hankkiɓe ɓurno ɗum andude ina wawi no oɗo saaha kam hunde ustima no fewi e yiyandema ko tagui ɗum ustade joni e sernaɓe kadi hay surtout ma nden ina wawi taw hayɓe gona sernaɓe ni mawɓe kam ina kewi abbitade hen ko ɗum joni wayno woni koye wirnade ni e leydi he ay mawɗo hammade ko kalɗa kon selli itikaf surtout enen leñol fulɓe surtout ɗo e nokshot en kewani wadde ɗum hunaka asbab ene jeey sabubuji ɗi jumaji men ɗo henne
kewan wonde jumaaji kewi wonde ko jamaaji si bu kanyum sawadi itikaf a fotani yaltuti sawadi balde sappo de ma aljuma ma taw hen wadde non buri yideede to bangal maliki en ko wadde e nokku juuleteedo aljuma e tawak tuti kedide taw a yaltata ana yahata ana gani ko don tan juulata hun fu ma ko don wonata jon non hekke hewbe wonbe do be adibe do be kam ko jamaaji tan jogi dum ne jiyaay ko hatta be wadde itikaf en jahen kadi yimbe ngadundirani ene en ngadundiraki wadde itikaf kuno no Mamadou Oumar li wirni kewdon wadde ni ko jamma o tan baden dum mawlud kon dum kadi ko khata hoto goppen tan efton jamma o tan me hon baden mawlud cikken leertun kadi gasi dum ko khata gongni le 27 ene gentini ko kanyum woni jamma o Ubay ibn Ka'b o mo wondanno o wi'e jamma on ko jamma nogas e jeediti kadi ni jogi woni andube badi istimbat e der suratul qadr wonde jamma nogas jeedi do ko kanyum woni jamma le badir dum be badir dum be jeewi ko simor nde hoori mudum inna anzalna fi lailatul qadr be limi kongudi di be tawi ko chapande tete be jeewi non hiya kongol hiya ay damiro rutti ko lailatul qadr wana jonno be jeewi be tawi hiya o sa limi dum arat ko limore nogas jeedi be bi wonde mana lailatul qadr ko ni be ko be jefti gadi istimbat goddo ko lailatul qadr ari ko labi tati e der qur'an e der simore nde jon sen jewi lailatul qadr sen limi karafeje de taweten ko de jenay sen jewi jenay en badi fois 3 men taw ko noga si jebi man da sa fami no kalimi do ni alam faman lailatul qadr sa jefti kongol did gondon lailatul qadr karafeje de hurufuji di ko de jenay aw lailatul qadr are nder simore nde ko labi tati labi tati a fiidum e jeenay ko no fodo katma woni mbadi istimbat be bi kadi lailatul qadr ko sawabu dum don kadi jiya hen kadi mulahada mo mbadmi dum ko e wittojon ko boyani lailatul qadr o holko tagi Allah mana firli dum e nder inna anzalna to bangal lughal arabiyya enen ngandi kam ism so tawi ada wadde dum labidi wala tet podda wadde ismar kono non ko tagi wadi lailatul qadr kana haqquha an takuna inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma hiya khairun min alf shahr wasonde tikra dum wonto bangal senan al lughah al arabiyya kono non li idami al layla karrara ma'naha duni lailatul qadr wa li sharafiha dum kadi tikrar ko li sharafiha wa li idamiha dum nane lughal arabiyya maana haju so tawi hunde yidi mawninde dum wala yidi rentinde dum bada tikrar al ism mbasa wadde don damir lomto ismo dum kadi ne jiya e ko maana ha jammo kadi yimbe pam jammo malaikaaji ni jippo wadde non baadi malaikaaji ni jippo aduna on fof leydi ni fof bittat holko woni halam majji salamun hiya di ndonto yimbe ko salamun ye hatta matla al fajr jamma on ko yurmende e kisal ala boni ala haydar ko jamtan woni hen wadde non an so tawi a hebi jamma on no Aisha radhiyallahu anha do namdina la sallallahu alayhi wasallam o wi sami andi o do jamma ko jamma lailatul qadr holko biyatmi hen o wi do hen o do duwa umar rabbidi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni o do duwa dabbo hebbin dum hen ittata non alwad istighfar ittata alwad la ilaha illa allah ittata ada jula ya andu kadi kala ko dewda hen allah sowete ko ciowande dewdo allah fodde mana hajun lebbi ujunet kadi kadi so bangal leen kadi min maani no husayn ibn al fudayl ko wi hen o wi manan hajoni ko sawqul maqadir ila al mawaqit woni holdum Allah hoddiri kala ko hoddirte non gila azal kono non e lailatul qadr o wadanta kala maana hajun ko hoddirno o wadanta dum waqtu e der hitane de ko dañanno da hen wadane waqtu rizqin ila akhiri dum fof wadane waqtuji dum fof koy jamma lailatul qadr o watte hen maana hajun dum don en jiya wonde lailatul qadr o itikafo kam yimbe be porku ruttade hen en batta dum kon koreji men heddibbe ne bada dum sa jewi jumaaji dum en al sawrid a tawat mbadi hen arkillaaji mabbe ko nyamdi mabbe be gaddante hay sinne do hodi ko tiagal ko jinna koreji mum gaddanta dum nyamdi ko don wonata ha jammaaji di pop maana ha joni ngasa
dum don so tawi neddo wadi dum ko wurtinde sunna nela sallallahu alaihi wasallam kadi wurtinde sunna nela sallallahu alaihi wasallam ko hunde wande fayida dutene mamadou oumar li li ci ko mata jangi to cheikh abdul aziz si taw kanko ne kedi on bo wurti on bo wadanno etikaf odo walla je ko no sernabe nokshornabe tan be ngaduda ko accibe jamma o jone tudu etikaf no wayno hunde de accame der wuro ngo kam صح فعلا ليلة القدر وني جمع هدير في بيرتي دي مبا قال عربي ريبولار كو جمع يعني كو جمع مول مثلا جمع مول سو حالام تن وان دي جول كو فيرتي كو بروموسيون يو جو مون بروفيت هان واد هان جيت كيو دي ماجي اما من ناحيه دون اعتكاف ون اوف نار دي ارجا اندر جمع سبب ان توري حالدني en way wadi hen ko ihya sunna wal wurtinde sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam wono enen kete futan ko be enen jogi daiman gede sunna wadat men wadde dum applique dum nangir dum tan alen ko dum sunna hayska wadan ala ko bonnata onon fikra ket woni yaru on don hal medelen ko dum sunnatan donc la sunna yim ngarin pour profiter hen parce que nande ke fari le wot witan ko obligatoire o tan badami mi heba baraji donc wadde sunna so ari watum wada on kede ni way taw ko en shaya amma min nahit non wiide den wawi taw ko jamaaji buri heewde e jumaaji on nahiyum li en wawi taw en jaa hen kone nokta burdo wonde ss e jeyede ko yimbe matta tikafo nan yimbe men on ufunta ko der jama wasuri jogari depas den jaa hen ne de kede demo wala gayno ko wala jom boutique wawa jodan der jama tan balle sap dum kede aussi wana en jaa kede ko wida ko qatl al waqt min nahiyat nad ligton mathalan ala sabil al mithal example médecin su yami wadi etikaf balle sapon bonni ko heewi jangino école wala jangino mahdara wa wiide yo woné jama wala yo woné juma jidane semaine nedo nayejo medelen mo wadane haydara amil buddo en heedo halat do yimbe waddi men ko etika ufnade der jama tan ko wasudi jogari ken wa ufnin dum en der jama on ketna hin je hatta usi la haraj ali madam min hadi kam wadu ufnade jama ta kum dawo wala journaliste ko dawo wawa ufnade jogi tel en jogi baramis do warade en der televise wawa ufnade der jama me hatta en der sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni mawaddu hunde ala ko hatma wadde dum sana al ajis sana ronker ar jigi baraji nenen en wadi nenker wasu intishar sunna min nahiya enen mujtama min hal plar bur ko enewde wona qadaya njiten arbe en bad dum kede ko jogana dum ta dum ken enen foot aussi wati jiten en ken ke imira mobe ken aynabe dum ken on hala en ja hen sin duttim gay terdu ko garotan ko yili wawa wiiden o fu non der jama ya hala o ker ko parti hen amma min nahiyat no wirni abdul aziz rahmatullahi alayhi wa ali ko rajul sunni yank aashaha wa mata alayha yani sunna yani bin qawsin sunna min odo sahiha odo ngana enen ngurdum enen jugget ishiya gede taqlid yankoje enen baddum ga e der foot wala خلاف ووريندرا لوريندران السنه كون غوت فوف كو عاده مون تن ووير مثلا على سبيل المثال انا فوتان كوبي سنن بعد مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم en jodoto baden heelele baden istighfar baden salat ali nabi baden kafi nyamen dum da nyamen woné lelele sen bad heelele bad mawlid nabi nande misr nande soudan pierre kumba guuji barako musique mbara ko musique ndiade hen mais dum fuk ko tak hunde taqlid encore hunde wurande yibe en ngur dum en badda dum e sunna en ndiade hen hatta taw en wata min ahad sunna ala haraj si go tuf no wurdi ko non yillirto am ken na haye keren jaa hen sidana ahmed amar en der derdo bal etikaf odo kalatedo comme ko ani deja ci kum galle mul ko juma woni hen juma e galle fo woni ko jama e tawo wadde gilodo ngoni sukabe tawo jikinaado ina nanna mon ko fare etikaf wala ko mawbe wetan e tawo kedi ko wayno findindi be en cheddel mezar tawo kanko mo findan hay sukabe yo baddum wala ko kambe mawbe betan ay ko faate galle inshallah min batta etikaf bi ma'na al etikaf sibu ko jama min jogi min biyat mami kono kam babam ni kanyum ga ko woni kork e ko wona kork kanko ummoto jamma tan ko 2h di matin dum ko hayatu kulla ko danoto ko ciagal so hirtima ton do danoto 2h ummota ha weta dum ko kork e ko wona kork minan o umminta amen ko 4h min janga dum ko kork e ko wona kork dum ko aada e galle amen taw ciagal do mawnde non min keb liberté ko amen min natti wadde dum minen kono kam jammaaji battindi di kam amen gummo do galle do yimbe gummo kam ndew Allah kam e der galle salat tahajjud en de gere non baddum e galle kono kam wonde kam mbad i'tikaf e jamaa he min batta dum kono non nukta kadi nan don imam malik ko cerno men
kanko o mi ko janguino ko janguino kono kanko so jamma ji ngari holko wadat ko wete babul masailu uddat namde natti yanqati lil ibad bad sappo de mim miskine be ben kam biya ko wadi itikaf kono jogi be kam yo mbad pour sunno hay sunno an gorsa wurtini sunna inna ibrahima kana umma so yo yiye cerno goto kam wadi dum ande kam dum do ko sunna haysin wona fardul kifaya wona fard ayn haysin ko on bab goto kam jogiido hande kam sere min won jogi te kadi ngala kadi wiide en bay wadde dum haysin ko goto yo wad dum yimbe be jiya wurtinde sunna min jidum ko sunna yo wurtine yimbe be min wa wad dum a wad dum o wa wad dum kon won bawde wad dum haysin ko goto kambe koy mabbe no badir dum ni enen goto min yo wad dum wiye kam dum do orto wadi ma won awam en ma namtu dum do kam ko woni wiye dum do ko i'tikaf holno wadirte dum go dum hande sa namdima yalte hande e beddaji min anamdima koreji min di be jangani be holko woni i'tikaf parce que be jeta dum be gandirango leltun gadi amin gurtina leltun gadi jamma mawludu wadami adhanu joomu en dum don kono non yo jamma yo wurtina yimbe be ganda dum kay sunna so andama tan yoni jiddo wadde kam anda ni yidi wadde kono sunna so wadam imata ha yimbe be cikki natti wodde hande wonko batta woni gede sunnaaji nan hen mbade sa ari e nokkuuji men di yimbe cikkat en cas garib sibu sunno ko itta hala dum majjani dum majjani ngurtinen dum ko dum min woni risalam usali tawon ko berta hen wallahi beida men min nahit ufnade en cerno toure halir dum ni adandi wana ni min nahit ni mbirdani yani sunne mayila wana en sunne may adan enen mujtama hal pular wala mujtama tan futan bi shekl am enen diini kede en balli aade men ha utti wona gedde batten e hande si fi ndiran e sunna kon ka aada la aada ma lam tukhalif ko aada tan enen jaar dum amma no min nahiti kidi wurtinde sunna fi alan wadde heylele wadde sadaqa e wadde silat rahim jukur en dam e der mawlid dum ko khair wo fi kulin khair wala ko majjer wana forcement tan aussi nedo woni ciernal mangal jodo e wadde atike la ciernal wawi jogi humo min jangina en juul nen wadde fatwa dum ko khair hada kullu khair yani wana darura tan el ufno e der jam ko sunna fi alan sunna muhimma wadde dum wadde ihya la jial maro generation garo wa andu dum kon wonko burdum wadde ss en nande wadde nande silat rahim jukud en dam e sakkade e halde modju e bessil khair fi nas dum ko khair wana daruratan usibiyatku akhdi sernabe tan pat wanti wala ko la sunna yani ta'nin hanil jami' en fuf en puddum wat ko min nahid en gurtin gol mum taqlidiyan wurtinde mawlud rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jahina kota dum ko ko ade ko din yani fi en wadi lourde de ben kon hatta ko khair aussi subhanallahu wa hamdulillah e wadi cher ahmed amar ko liwi ko ciernal mangal e joni den de nokshot famnide ina wudo sernabe andabe haysino wona gere dinaɓe nodde hen ko wayno joni yangeji en ko wayno inde sinowaɗa so yimɓe lourdi aɓe jahtoonɓe régle probléme hayni neɗɗo so jagdima wona caɗele en ara haalanaɓe walla saydi no waytade neɗɗo a yahata to laamu jahata to ceerno kalana ɗum ceerno nodda oɗon kadi pour haala e makko tawan déjà haalana e laamu aɗa lamini ceerno jogue makko tésiére ene wawi sa woytima toon ma seɓoto ko ɗum foof hande natti hande policier ji ɓuuri ceerno jogade daraja hay goto adata ceerno waytade e aɗa andi hunde foof yata kono waylo nden enen en gonginano ko wiyete policier e gandano ɗum en gandano kone kaadi jeeyete hen ko akhir mana akhir key naakhir key donc joni noon laamu ngu nana heeɓa taqlidi en nana heɓta ko yimɓe joguino taqlidi en e nokkuji men ɗi joni yimɓeɓe arata ceerno sa wullitima a natti heɓde ko keɓanoɗa ko akhir si payato kaadi so tawi aɗa heeɓa toon hankkadi ndin solution so ɓoyi seeɗa hay ceerno a nattat ƴiftuɗum ko ɗum addi hankkadi yimɓeɓe nan gusto e seere mɓe natti neɗɗo sa ari mum a heɓani ko ponɗa heɓde ko ɗum ana yahata e mum so tawi a arate neɗɗo a ñamata a yarata a wawa arde makko tan kay makko wadde noon kam ko ruttat tan itikaf kadi yimɓe gadi itikaf wona jammaji ɗi foof enen el malikia aqalluhu yomun wa leyla wadde haysin ko jamma kam leydi to gadi mo biyeteɗo kam an sa welama an e hoorema kam mbaɗa ɗum a waɗi itikaf ɓaade enen mbiɗa aqalluhu yomun wa leyla yo wurtine tan ustad ahmed omar ly to banggue sernaɓeɓe julɓe natti jogade oɗon nouveau mboɓe joguino julɓe jogui tan ko jumaji
haajumaaji ɗi kadi yimɓe juulata tan so ɓe calmini taw yimɓe fof carodiri ɓe natti jogade ngolɗon konngol no wano ni hanki. Eyyi wallahi aɗa anndi nde naha no tuure ceerno tuure haalir ni ene wawi taw yimɓe nden aslan nganndana kada walla justice walla yatto juge walla yatto ɗum non jeeya hen kono amil kam mo ɓuri ko hen heewde ko seernaɓe men natti ko jogade pouvoir e nder yimɓeɓe ko ɓuri ko hen heewde ko goto fof wiyata tan ko ɗo tuuguni waɗi yimɓe goto wiyata o somo tuugnaki o mi yata e mum mathal alah sabil mithal min joni somi woni tigénien koko ceerno tigénien ko ɓurimi hoolade haala mum min nahayte ceerno goɗɗo mo wona tigénien mithal yani ko exemple mathalan somi woni ceerno wahaabi mathalan ko yaadno serlude yimɓe min nahayte yimɓe wasude nde jogdade silat rahim hakkude men e seernaɓe men ɗum waɗi jeeya konngol ceerno natti dogde e yimɓe mie bil mie ɗumen jeeya hen e hooram hooram o waɗi bisal kadi goɗɗo aslan laamu haysko kadaya baaɗi ni so jiiɓim fabaso hakama min ahlihi wo hakama min ahliha enen jogui ɗum haajuji haysko wona ceerno mawɗo e nder famille mawɗo e nder galle parfois kadi aussi so en wiyata amille mo ceerno joguino nden hannde mien wiyata seernaɓe kadi keewi natti waare nowano kadi waɗi taaddude yimɓe kadi ne wawi e humtude haajuji ɓen wawi taw kadi taw ko probléméati kadi godan o ndendi ko ceerno sohlata ko hen kono wawi taw hannde ceerno sohlata nen mathal neɗɗo hannde enen hannde kala nen mayata neɗɗo mayataɗo ya arake ceerno eyi hannde noon ceernaɓe kadi ɗin keewi nandani nden nden ko ceerno nenaɗaɗe quartier goto tawa hen ceernaji goto walla wuuro goto tawa mais hanne noon IGAS o waɗi intichar machallah Ahmed Touré en foof kocci IGAS mbaɗi possible donc kam fof kadi ceernaɓe oɗo kadi ko force yani wonande hokkude ceernaji goto tan jogaɗe qowwo ɗum kadi jeeya hen ustad Ahmed Amar Touré ina wawi ceernaɓe ndeɗo yontande ɓuuri kawrude aduna mi anda sabi aɗa wawi aduna moƴƴo kam aduna ɓuuri leppude kam ono hannde ɓuuri jogade ngaalu ɓuuri jogade autoji ɓuuri jogade galleji moƴƴi e seernaɓe hankkiɓe kono kamɓe ɓuuri moon illa kamɓe ene wayno won wiyoɓe kamɓe ɓuuri moon heyba eyyi kamɓe ɓuuri amen heyba sibu kamɓe ɓe tawe toon minen min mbatti tawoyde ko ɗum en jeeya hen an hannde joom kalis wima ar jangguira no ɓiɓɓam nder galle ala heyba wala ilmu yuta lahu imam malik nde ɓiɓɓe Harun Rachid mbini jangi Aminu Mamoun o wiyoɓe gar toon o wiyala alimu yuta no wirni wadde noon gandal ko an tawoyde ɗum wadde minen joni ko minen taw wiyata wajiɓe nder galleji mabɓe min jangui toon hol heyɓe gonoɗon kojikinamaɗoɓe ko yimɓeɓe gara tawa eyyi ceerno kadi jooɗi tan ko nokku mum guila fini ha jamma ko ɗon woni yahana e nokku an ko ɗon janggata wadde a hulat ɗum tan a jogoto mum heyba tan eyi c'est ça waɗa ɗon woni enen noon a yahat ko sa hee neɗɗo natti an sa are galle neɗɗo awa nehde ɓiyum awa wiide ɓiyum haydara ɗiyum wadde respectam e waɗɗum kadi autosuffisance goɗɗo ɗo nden seernaɓe men kadi nen ndemanna ndemanna kadi ko sohli ko kewani ko heewani eyo enen noon hannde ko axe enen seernaɓe men enen suga men enen jeune uji an jiiɗen ko auto ji jiiɗen ko galleji seernaɓe men mawɓe en duuɗino gueɗe kewɗe kadi wonano haajuji men ɗum waɗi sulta heyɓe woni heyɓe goɗɗoɗo nden woni jumun ko jogui autosuffisance remat tan en jogui beyi mum ene ɓira hôpital en jogui heyɓe ono mais hannde enen hannde axe yani en aduna en mbatti ɗaminade en mbatti ɗaminade kono ono ɓuuri ɓe jogade haliss ono ɓuuri kono haliss waɗa ko barke no mbira ɗum haliss ene manqui barke kamɓe ɓe gala kalis kamɓe ɓe galano ɓe gona fonctionnaire uji ɓe gala salaire mboɓe ɗamino am jogui barke so lewru ma yahaydara ɓe ɗamina koyne ara kono am jogui barke aɓe kuula konngol mabɓe nana ene joguino autosuffisance enen hannde konngol men ko heewi en nanaka lid sf kulol ngol allah kadi waɗa gona gotol sf kadi eyyi kulol allah ngol kadi nanɗon aussi hen kadi ɗum kadi jeeyen ɗum waɗa ɓaɗa goɗɗo koye uddude yewtere nde konngol mbaynigu tan e konngol mbaynigu en calminima an nen en calmini musidɗo men Mamadou Marly e Isra Niqash machallah e hettiyanko foti calminama kala ko moƴƴe haala ka ummi koye allah kala ko fewtodaki haala ka ummi koye amine cheytan o ma tawfiqi illa billah ali tawkatu weli eyi alhamdulillah wallahi en calmini en juurima yo allah hokku en tan naftirade ko haala ko ɗo ko kususan ceerno Touré waɗi hen kadi ko gollal jorgal alhamdulillah on jarama e ɗum noon jarama no fewi ustad Ahmed Amar Touré jeeya ko juma bemde ɗo e wuuro Nouakchott e jetten Mamadou Oumar Ly witti hen koko fate tarikha julɓe e jetten équipe technique sukkuddude men ndeɗo yewtere Ahmed Talib Abdallah Mahfoud Aminatou Fall Abba Aicha to yesso micro to ko musidɗo moon Hammat Diallo janggo inchallah 1h25 yewtere ɗemgal fulfulde ɗo ha nden assalamu aleykum wa rahmatullah